but I had to surrender. Okay, that's it. Thank you, Mr. Donc voilà, dernier modèle ko kifu biyeteɗo Barça, donc omo dari e darde jidde jellidde Barça, yidde nawrude Barça yesso to banggal wonde Miss Moderne. Holto ƴewre neɗɗo pornanteri makko, ƴewre o hakkilantagal makko, voilà ko ɓorni ko bonani, c'est juste pour un défilé. Alors somo fini subaka somo nele o dawdata e ɗum ɗo fominemo eyyi so tawi en gummima ɗon oɗa sukaɓe fodɓe ma ɓe ko fewte jangde, holko mbajoɗɗaɓe, holko jiiɗa e jangde, holko daña hen kamɓene holko mbajoɗɗaɓe? Badara madara goto yo jangu lesngal mum à la maison parce que badara jogara pour quasiment en gaspiller mer no badama fi jangé. Donc Jarama, elle est vraiment reconnaissante envers ses parents. Faut pas gaspiller l'argent des parents, c'est pas facile, la vie est tellement difficile. Nous avons des parents avec, donc on a des enfants, des sœurs. Tous ces enfants et des sœurs sont dans le besoin. C'est les parents qui doivent satisfaire ces besoins. Et après tous ces besoins, donc s'ils sont satisfaits, il faut qu'il y ait la récompense pour les enfants, pour les récompenser. Apprenez, apprenez, encore apprenez et encore. Nambata, misalminimo, salminare nango. Ardi ko mbe salmir go fof inde mum e yettode mum min mbitam ko Habi Sidibé mbe salmir go fof inde mum e yettode mum ko mi représente Miss Thienel. Donc elle s'appelle Habi Sidibé, c'est la Miss Moderne de Thienel Halawe. Un grand coucou à tous les gens de Thienel qui sont là et qui ne sont pas là. Tout le monde vous salue et tout le monde vous souhaite la bienvenue pour participer à leurs Oscars de vacances qu'ils animent cette 4e édition ici à Toulé. Hey, Habi, en jour annene, holko mbacotoɗa sukaɓe fodɓe ma ko fewti e leydi nder galle e leydi dingiral. Baadi tumoɓe tan ko jinnaɗo ardi woni fofof kala kene waɗa neɗɗo fof yo ardin jinnaɗo muɗum yo rew caggal jinnaɗo mum ko jinnaɗo mum haala ɗum fof ko yo nan ɗum par ce que ko jinnaɗo woni fof hande ɗum tan nder wasiya mabɓe kadi goto fof sene haala yo haalde caggal guiƴirama hor haala ene haala he yeeso yummum walla ene hollin ɗum désordre par ce que ɗum wona laamu koko salmi même pas kadi qouran kadi nan hen kadi winda. Mon ami Abdou Alamutide Dire neɗɗo ko ande meɗen voilà oɗo ko wasiye jangde ko wonko ɓeyda hen oɗon wonko wasiyi e needi cukalel fuɗɗoto ko guila e nder galle o yaha ha école needi ndi ne abbomo o yaha ha dingiral needi ndi ne abbomo needi dingiral ne yetta ko cukalel. Donc j'ai l'habitude de dire devant les mamans so tawi voilà sukaɓe ɓe jalti comme no ɗani woppude cukalel perguel ni ene ummo guila Thienel walla ummo guila ɓoɓe dow ara ɗo enen participe des Oscars de vacances ici à Toulde. Firti ko hoolare nde jinnaɓe jogue ɓeɓe gardi ɓe, firti ko hoolare nde jinnaɓe jogue needi mabɓe. Voilà, on vous remercie, oɗon neehi, oɗon beeli fijjude, oɗon beeli jallude, on jarama, merci. Yimɓe fuɗɗo mi salmini moni kala mo yettode muɗum. Bismillah. ɓiɓɓe renndam kettuɗe awɗi dantu pinal e gandal tikki ndutuɗe jante e karallagal kesal yuɓude pinal pine e aadaji mawɗumen kollite e duggere wiɗɗere pina tawamin parnuruɗe jemaɗi men kaaji mbaɗɗuɗe pinal fulfulɓe men oto kersine ko kangal woni fittandu duɗal men ɗaɓɓine yo allahu sellim doole ballal ɓiɓɓe renndo keɓɓuɗe kongo oumar caggal yettude allah julɗo e nelaɗo mouhamadou rasul sallallah alih w sallam ɗo fo en won ɓe salmini ɗum inde mum e yettode mum wonande fiyake oɗo ko enen fof lindimo mo yuɓɓini yuɓɓinani ko hoore mum kadi mo teddini ɗum teddini ko hoore mum ɗum noon nanggodiren gonen neɗɗo goto yo allah sembin hokka men kadi tawtodere mo woori e rasulullah.
wallahi mi yewtana mon seeɗe ko faate banggue ko ɓurɗen wawde hutorade hannde ko faate jangde wonande mbiɗen ko basal majjere ko yumma basal riwata ɗum so wona gandal allahu joomi en yamiri en ɗaɓɓoyde gandal ha Chine woɗɗirani ɗanngal mo jibine ɓiɗɗo o nannumo duɗal o huufamo e jangde ha o ronto gandal caggal nawde duɗal ko jokkodirde e jangguinoɓe magal o humpito lowdi jangatendi e magal beele to galle lowdoɗamo gandal koyɗe jinnaɗo hoto mbayru duɗal beele anda gonka majjel e maggal so a teskima ella ɓuccamo gilala o ɗum noon mi salmini onon hoɗora. Le problème social, le jury, vous tenez en compte que la Miss traditionnelle de Boguero CDS s'est absentée, donc ça c'est pour des problèmes sociaux. Hey. Voilà, Miss traditionnelle d'Étoile Polaire. Ce soir, la Miss traditionnelle de CDS ne va pas défiler sur scène pour des problèmes, on dit, des problèmes sociaux, je ne sais pas où, des trucs pareils. Alors, DJ, avant la préparation de la Miss, est-ce qu'elle est prête? Allah
min jangi kadi foɓɓene koye mon foɓɓene koye mon saabu ɗum ko mbatton ko hunde moƴƴere ko ɗum ɗo kadi wawi nawrude nokku yeeso ko ɗum ɗo woni développement sen jangi en jeehi ladde en jangi en mbaɗi université en jeehi ha États-Unis walla en jeehi ha France sen garti ɗo alay saago liggoɗen nokku meɗen liggoɗen wuuro ngo donc sukaɓe tildinaɓe ene pelli ene nderi yidde liggade wuuro ngo ɗum noon kala de développement ummi bandiraɓe yimɓe fof ne foti notade wonno ko une invitation collective ko association cibi fof invirno ɗo kono noon ɓe dañani arde saabu ɗum e gonka mabɓe boɓe goni joni ka permettani ɓe arde ga hene joni eɓe ñaago moon yaafuya ɗum noon ɓennata ha joni mami waɗi hen une contribution taw ummi koye Thidé ummi koye association Thidé ummi koye art et culture Thidé o jamanu men waylima welodima e nema men toɓano yilanno hande wonti dingre karat toɓano yilanno hande wonti dingre karat leydi men ɗo goleje ko nanno pelwodiraje ko samji o sino sago bawal rokkino duttode ne aduna hanji jote mede kewano tagi ɗum mbarud satano sukaɓe worɓe jalti leydi ngam yiloyade jawdi
bandiraɓe tinnodirene koye men beele yurmede Allah tallode e salmini on e inde toppitiɓe ko fati e ñawoje kawgel barwel ngel ene wayno ko adine eɗen natana toɓɓe ɗe min ciftina tan ko goomu ñawoɓe ɓe ene jeeyano hen yimɓe ɓe dañani arde hol wonɓe goomu ñawore ɗeɗo gueɗe jippinaɗe ko fati e édition 4 woni o start de vacance wonno président o ko Samba Fall Thielel o dañani arde ene jeeyano hen Hamad Thiamil jeeya ko Thiawbu Amadou Hamba dañani arde kañumne ene jeeyano hen Kadiata Diop Bogue dow dañani arde minen jooɗiɗo ɓe noon ene wayno woni ɗo ko tuldinaɓe e fiɗenaɓe kono noon no nanirɗon jury ji ɗi yimɓe ɓe no toɓɓerani wona wuuro foof jogui jury mum ala ko yimɓe hetinaɓe e nder diwan o daraniɓe ɗen gueɗe wawɓe kadi ñawde e turnade e gonga e nundal ene wayno ko waɗa ɗo ko foof ene yuɓɓi en mbaɗi discipline aji hande jeegom tawa kadi kippuji foof ɗiɗi mbaɗi discipline aji tati hono no wiirani en jeemi ɗo misuji traditionnel ɗi ko gonka hanki gonka fulɓe hanki ɗum namdi en jeemi misuji moderne e poésie ko ɓuura yuɓɓude lowdi eno janguirta eko jangata ko en ƴeewi kadi ko wiyete ngamri tawa ko ngamri kesi e ngamri kindi ngamri hen foof ene jogui fayida mum ene jogui holko sifti yimɓe nayo gonino e kadi mbawde ngam wonde jury ji ɗi e nder hen danse 2 woni danse moderne juuti ɗum ko Thielel e Barsa ene wayno résultat o Barsa ko 17-25 Thielel 17-25 sur 20 Thielel 14-50 sur 20 Génie en herbe Barsa 7-50 sur 10 Thielel 5 sur 10 Miss moderne Barsa 15-25 sur 20 Thielel 17-75 sur 20 étoile CDS donc étoile polaire 12-75 étoile polaire 12-75 sur 20 CDS 17 sur 20 Miss traditionnelle étoile polaire 15,5 CDS 0 danse traditionnelle étoile polaire 16 CDS 16,75 et le wayno ko ɗum résultat ji hen When happiness, Mr. President, when I'm in pro, the one day sickness, Mr. President, I say that, fuck you, stars, no bless, myself for bless, action, go for Tino, put the bomb, tell day, for at the hand day, the same you got to Henry, Terminate, tell me, front day, nothing that day, remember, the precision, rushing like a hand day, for pretty much I'm with a talent of fluid today, would not have to go in the busy, I wouldn't be busy, talk to Barama, one more to go today, can't sleep in myself on the day, Tito here, Tito for Tiwa Dede, Pandam, Tita, I let you ilme, the filme, and telling you to so take when you film it, but go and Tita, never had in the Biuma, then you want Gallo, that you there and did the late in the Gazan, I see, fuck you, stars and look as a professor, as the business, and you let me say that.
Tatio, what you get, what you got, Tatio. My one and me, Tatio. What you got, Tatio. Alla ode, Tatio. What you love, alla ode, Tatio. Sabay na
donc Miss traditionnel mo dominare o dawi cippal donc jooɗo nderoɗa jogol juuru ade mabɓe hebdema nogas ade ko juuɗa ɓendude eyi on enchaîne avec la Miss traditionnelle de Thiénel. Rabi fulɓe ndawi cippal joni noon aɗen jooɗi bandiraɓe keñe ngaro cador kosam ɗum noon musidɓe en mbatta gaga so wona huccude e hono ɓeɗo rewɓe fulɓe namdoɗen ɓe koɓe dawri cippal hande koko woni e ñantuwule mabɓe ɗe ko goni ɗum noon musidɗo mbeɗe ñaguima nde kalata inde ma e yettode ma e holi lande darajiɗa ɗo inde mum e yettode mum min mbirem ko accaraki daranimo kippu gemminare ɗum noon accaraki emin namdoma ko dawruɗa ɗo ko holko woni dawrumi ɗo ko kosam kaɗam kosam kaɗam e kutorde ɗe faccirana en ɗum ɗum ɗo wiire ko sumalle nafar ko yonkirede yonkirede ɗum ɗo ko burgal en wurwa en bujo ɗum ɗo wiire ko lahal ɗum ɗo ko horko kuren jitta nebam ɗam lahal ngal waɗat ko kosam ɗum ɗo ko mbeɗum ɗum ɗo ko nebam sirme sa yonki ha dañi ɗum ɗo a yonki ha dañi nebam keccam kayna daña nebam sirme eyyi noon tigui debbo pullo joni noon ɗum mo haftu daroɗa kuccira e rendo ngo kollaɓe ñantumen ɗum ñantorto cakka banni ka ko cakka ñaaƴe dime haɗe taweɗe ko jawe pine dadol ngol ko yuume gutti mo ɓornimo gutti yuume haɗe ɗe mata kiis ɓudere nde ko ɓudere nde ɓudere goro eyyi ɗum noon ɓe sikki leeri yimɓeɓe paami ɓe keeɓi hen famamuya eyyi
mbele ñaaguma tan mbajoɗa renndo ngo ko fewti e needi hay soko kelmeje ɗiɗi needi suka e nder galle aussi ɗon bandiraɓe ɓe cukalel so woni galle en foti nehaade hormo mawɓe ɓe hormo jinnaɓe ɓe sabu ɗum cukalel so nehaaki ala ɗo wawi wonde sabu ɗum ko needi woni fof sa nehaaki ala fof ɗo mbawɗa wonde eyi ɗum noon seydi acca walla sohna acca wiiren Boulay Sarr min noorini ɗo ceenen laaɓe eyi Boulay Sarr Allah jarama a jarama kalana en annene ko dawruɗa hande ko jiimi yeeso ma koɗo ne jooɗi baccirana en ɗum gueɗel hen foof renndo ngo anda hol nafoore muɗum min ko pullo biro e cippo gaddum ɗo ko kosam ɗum ɗo ko kosam kaɗam wonde rengo ko horde ɗum ɗo ko beɗu ɗum ɗo ko burgal eyi e lahal ngal ko woni kosam ko lahal ngal holi e leyde ko lahal eyi lahal cippirgal eyi jaɓanen ñantugal ma ngal kaftoɗa daroɗa ɓuccira e renndo ngo mbaɗana yimɓe facciro ñantugal ma ngal guila ɗo ko cosan eɗe ɓorni wudde baye aɗa wakki lefol sañade ɗum ɗo ko cakke ñaƴitimi kandi ɗiɗɗe foof aɗa waɗi jawe kalis a wudere sañade goro paɗe le ko paɗe mukke eyi ɗum noon mbeɗe sikki renndo ngo faami ñantugal ngal guila ɗo ha less eyi présente miɗo hande ko ceenel ɗum noon kettoɗon konngol ngol konngol ngol ngol wiyete ko ngol innira ko ceenel halayɓe ɗum noon ceenel hanki e daari mawɓe mi nani e nder Fuuta nde muudo horma hela cabato finni tufde demet fufi owni mbeelu sattini ndiyam wona jawdi wona aade ko telli fof fel ruttito edam gurdam nde mawɓe kaaɓi dari e habtade pelliti e galle kala supta sagataɓe kirdi dajjode tacciri kufi firiga ha salatu omre looti caɓato wemba dogi hoɗorde ɓiɓɓe e rewɓe jeccitaaki woppi jawdi ruttitaaki sagataɓe nduusi hamme ha hoore weenu duttiti gurel juude dabbango mbaadi ha mofti ngekki cincuma aɗa woni hakkunde dongal e wuttu feere innirma ceenel e halayɓe inde leñol joftinma ceenel hanki e daari mawɓe men mi nani koɗo jammi jama e jammi alpha jammi jurbel e caski mamadou halima yallirde bambi e sagataɓe kala feere pewjunoɗo ko ɗon gawri woggeteno condi walte ko ɗon katti e ceple karletono ko ɗon beeli e ñorɗe cañetono ko ɗon condi fetel yerwetono ko ɗon kapsum e mogin morletono ko ɗon boloŋaji duƴƴanno ha weeta deƴƴani ko ɗon sagataɓe hakkude piyamɗe jayyotono golle mumen e wolde janggo so ndawi ceenel hanki e daare mawɓe mi nani ko beelel banna e beelel luugel ko beelel kade e beelel cengel goni beeli jolirɗe yontaɓe ma ƴeew hay tuubako nde jiimi en tawi ɓesgu sarita moɓɗe sattiti ko karawal ma fitti waɗi kanda juuroɗe laaɗe jiwoje mum on jaram bandiraɓe mone mum fof indi mum e yettode mum debbo hen gorko hen e suka hen mawɗo hen bismillah
ɓiɓɓe fulɓe notoɗe bolle puyɗe jeeɓuɗe kene funta fulɓe puykine kene ɓamta fulɓe ɓattoɗe añɓe fulɓe teskoɗe koɓe hisɓe gañgo hoto jejjite koɓe bolle puyɗe hoto joftoɗe ɓiɓɓe fulɓe notoɗe faaro fulɓe pandine mawɓe hanki pandini ɓesgu hande parnoɗe kene ɓesgu hande parnoɗe kene funta fulɓe jejjite gonga kami suka jaafoɗe windigollo jumol ko Seydou Nourou Dia gandiraɗo babagal I see you, I feel you, that is how I know you go on. Across the distance and spaces between us, you have come to show you. That is how I know go across the distance and spaces between us. You have come to show you. Donc, c'est la Miss moderne d'Étoile Polaire, elle s'appelle Aïcha Toudia. Le public applaudissait fort pour Aïcha Toudia. Donc, ce qu'elle a osé faire, il y a un minimum de ses compagnons qui osent le faire. Donc, c'est un courage, il faut saluer le courage d'Aïcha Toudia. Hey, Aïcha Tou, une âme de Mancède, Heversa, voilà, recommand, Gédel Gotil, Baseda, Yimbe Bengandu Daene, ko Olona, Jadatu Dubi. A famille. Holko basiɗa ene sukaɓe hande ɓe jadata e duuɓi koɓe foti wadde e nder galleji mabɓe basito mon tan yon tinmi jangon hande jangdon fof ko oɗon monde sa janggani ala ko gonda caggal tan jarata donc neɗɗo ko anda ɓeydene so tawi a janggani e oɗo aduna hande ko caggal jarata ko jangde woni afongalu kala mo janggani wawa hande wonde lomto e nder gali mumen voilà a jaramo minenne min ɓeyditoro seeɗa e ko kalɗa ko eyyi annene jimi ko kalɗa kam indema e hol kippumo daraniɗa adi ko fof mi salmini inde mum e yettode muɗum min mbiyeten ko Coumba ƴettiren ko Guissé mi salmini jury jooɗiɗɗo ɗi mi salmini public ƴewoɓe ɓe mi salmini groupe Valence darinimi ɗo henne ko kippu Valence. Donc elle s'appelle Coumba Guissé, elle est là pour le truc de Valence. Elle salue le jury, donc Coumba Guissé salmini on. Elle salue le public, Coumba Guissé salmini on. Voilà, elle fait la fierté de ses parents, la fierté de tous les clubs de Valence. Alors Coumba Guissé, mi namdoma gueɗel gotel annene holko basitoɗa e suka debbo mo ganduɗa ene yalta galle mumen ha futuro benna tawartani neɗɗo futuro fotan tawdem galle janani futuro foti tawdem hanko galle moɗon futuro ɓenni sa yiɗi jaaha kaso gueɗe arti garta taggina hiɗa. Merci Coumba a jarama. Voilà onon sukaɓe ganduɗa so tawi a ñakino jinnaɓe ma ka jalto aɗa yaha terrain aɗa yeeɓoy tournement ji pelle ko dañƴa e ko donkuɗa foof quand même so futuro ewnama ya raw aɗa woni nder galle Mama,
Thank you.